hokkat ma peeje. Kono so a jooɗiima ɗo, aan ena jiiɓi walla heɓi stéroïde, a anndaa holto ndewat heen, peeje keɓotaako. Min kay, si mi yanaani tension sah mi ƴetta. Mais je pense qu'elle est enceinte de 2 mois. Elle est enceinte de 2 mois. Ouais. Oui, j'en doutais. J'en doutais. Mais elle est un peu stable actuellement, mais comme c'est une grossesse précoce, Ouais. c'est nécessaire que vous veillez sur elle, qu'elle évite de faire des activités un peu lourdes, qui peuvent compliquer sa grossesse, tu vois. Ɗum kam no waawiri wonde. Ha. Min de ɓinngel mi fosaama de e balɗe. Hay si miɗa haalda ma, a raarta kam. Mi watta ɗum, Habi ko miñiragel am. Immo ɗo, hiɗo ene wona an. Abi annda hay gooto si wona an. Te attention, debbo si saawi, si inni ko kaari tan ko kaari. Yehe waɗe test, hara wona kañum. Analyse ji ɗin fof, ko debbo woli kon ko ɗum wonata. Abi annda hay e gooto. O yahaali hay nokku. École on, galle ɗen. An hiɗa ara ka galle. Mi faw